assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Windaka TV onon kala on calminama e mbadi kuktidindi on ñaganama Allah moƴƴere e partage moɗon abonneji ɗi kadi min ji machallah e ballal mon bangal fayde no fewi en garti e émission meɗen Sénégal men sen mbi Sénégal men noon hande ɗen jogui koɗo tedduɗo on woni holɗon on woni debbo mo jaaba liduɓe woni wiye debbo mo Nanka FM hande konko bismiɗen e émission men Sénégal men ko addi foof min calminima Aminata Ndiaye bisimilla ma nde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Windaka TV non tigi en mbi maaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh musiba debbo mo hoore fonde mi salmini mi juurimama non calminiten kawmen kawuma Doro Kume mi salmini mi juurima kadi waɗini en weltare no fewi hande kadi jooɗade ɗo e Windaka TV walla huccodirde e moɗon saabu eɗen gandi ko hunde ko ɓooyi foof ko gonga hakkudam e moɗon ko hunde ɓooyde kadi ko hunde kadi yiɗanode ko ɓooyi mata ko hande Allah hoddiri ɗum noon mi salmini moɗon no fewi no fewi no fewi kadi mi weltima kadi mi wimon mbah no fewi no fewi no fewi ko noon tigui Aminata Ndiaye tugui tan duuɓi ma sappo ha capantati ma holto Aminata Ndiaye yiyatono so tawi aɗa yilotono Aminata Ndiaye holto jirta ɗum non tigui musiba debbo mo hoore fonde mi weltima e namdal ngal tugui duuɓi men sappo ha duuɓi meɗen capantati no mbiɗa ni ko ardi foof mbiyeten ko Aminata Ndiaye jeeyaɗen ko Salde Tebgout en janggui école caggal no jangguɗen école en jeehi ha to wiyete 6e collège ɗon natɗen hoɗorde jangde meɗen nde ɗeeɓi ustade seeɗa walla usti nattuɗen janggude nden tigui deseɗen koto wiyete Diaba Liduɓe toon gonɗen en goni toon duuɓi limtinde eɗen jooɗi haydara en mbaɗani haydara kadi en gollani sona tan ko wiyete femme de ménage ko eɗen jooɗi eɗen kuufi cukalon kon walla eɗen kuufi galle ɗi kono yeehi ha waɗi dumunna walla yeehi ha waɗi saaha tinɗen walla nde radio Nanka FM udditi nde noon tigui jaaɗen tigui to Nanka to gam ƴewde seɗen mbawi nadde ko wiyete e radio walla e média umsiba d'accord mboɗo sikki bandiraɓe paami caggal ndemin calminma caggal a naatino école a jaaɗa 6e collège ko toon goppirɗa natɗa suudu hoɗande somin duttinoma caggal seeɗa beele nde jaltuɗa natɗa suudu hoɗande waɗino en yeehi ha ɓooyi woppude jangde nde waɗaninoma nimsa walla ala so tawi ne waɗaninoma nimsa holko addanoma nimsude hen so alnanima nimsa holko haɗi a nimsani nde goppuɗa jangde non tigui kaw Oumar walla mbiyen Oumar Doro Kume machallah en beltima eɗen mbawi wiide ni waɗni en nimsa seeɗa saabu eɗen gandi jangde ene weeli ha maayi kono jangde debbo juutani yama saɗa rese ɓe mbima sa resama ma continue jangde ma walla sa resama ma dañ ɗumma ɗum kono eɗen gandi ko heewi e rewɓe so desama tan ko ɗon jangde mumen bonata walla ko ɗon jangde mumen heewi hadde saabu sa resama tan so Allah waɗi a ƴefti hen reedu a jibini eɗen gandi aɗa heewa programme uji ha ganduɗa a wawata continde jangde ma kawma sen gari to nimsato waɗni en nimsa saabu nimso eɗen gandi ne yeehi ha juuti guiƴiraɓe meɗen walla collègue aji meɗen ɗen janguittiroɗen eɗen gandi eɗen jiiya ɗumen ha joni e nder liyeji he ɓe dañi e jangde nde ko heewi sen miijima toon tan sen jaari caggal seeɗa tan eɗen mbawi wiide waɗani en nimsa saabu wonata nimso ko eɗen mbiyat enen en ponno continde jangde meɗen ha mbawen yettade walla ha mbawen dañde ko ɓeɗo musidɓe walla ɓeɗo collègue aji meɗen de classe ko dañi ko hande kawmal beele hande en tant que mère de famille soko tawi manan ɓiye naati école ɓiye debbo beele ko heptinoma e jinnaɓe ma ko ma hepto ɓiyo en tant que jinnaɗo debbo eɗen mbawi wiide ala saabu eɗen gandi hande ko hefti kam en ko walla ko jiyanmi hewɓe ko dañata e jangdeji ko surtout jangde rewɓe hande eɗen gandi min hande somi dañano ɓiyam debbo ene jangga hay so ñagama dewgal mi wiyata resataki de kono eɗen gandi eɗen mbawi wiide dewgal yawtani jomum o ene wawi jangde nde so heewi kawma haɗata koye duuɓi nogas nayyi duuɓi nogas nayyi tagani wiyede debbo sooyi ene wawi resede e nder duuɓi nogas ɗum noon mi oppat ɓiyam o jangga ha heeɓa walla ha para walla ha daña ko foti dañde e jangde muɗum nde foof mi wiya ɗum yo naat suudu hoɗorde e kawma ko noon tigui Aminata Ndiaye e nder haala ma wi gonɗa ko Nanka FM a tenti noon e debbo desaɗo ene huufi sukaɓe muɗum e golle galle holno nawdata liggey ma e golle ɗe ene nawtirta ɗum kadi e golle ma toon to radio Nanka aɗen gandi debbo desaɗo
hayso wona affaire radio hayso ko gollal gongal wala hayso liggey goddo ena wawi musde seeda walla weño e mudum seeda surtout ko faate radio o musiba hen sahaajo ena musa hen sahaaji kadi ena sabor seeda sab ala ngandi ka debbo desado ka pino ada fine e besnguma ada fine e galle ma ada jogi hirande ma ada jogi bottade ma kadi so Allah wadi kadi ka besdo nguurduda koy fasara ma gile fecciraabe gile isirabe e jom galle ma enen ngandi liggey o ma de musa seeda kono fof tan ko jidda fof wawma ko kala ko jidda e aduna ma walla ko liggodda e aduna ma dum wawat ma a ƴewat tan savoir vivre no gollorda ngal gollal ha mbawa yaltude e ngal gollal liggey e nder galle o enen gandi rokki en sens radio nan ka jogi den ton ko heure uji kadi heure uji kadi wona law so ñalli walla so weeti kewmi dawde ko hedde midi 11h dum non hadami yaade kadi Allah wadi kadi ko jontande watte gonduda ko e feccira ma ko par jontande kala no jontada hadama yaade do ne midi o kam a ƴewat gasnude golle ma podda wadde don e nder galle de fof daña no jaaruda to radio so tawi kadi ka poddo defde ma ƴew defanɗo ma walla kadi hen sahaaji kadi ronka kadi defanɗo ma kadi on ñalawma kadi basa yaade ñalawma bullo ma kono hatta an aɗa wawi jokkude golle ma to radio to sabu radio kam hay sa dawani aɗa wawi neldude émission ngaji ma pawtanɗa walla aɗa wawi kadi wiide émission ma ɓennuɗo walla goɗɗum kalna collègue aji ma wonɓe toon ɓe a dañani arde ɓe ƴewnoɓe mbaɗiri ñalawma o ha wawa continue yimɓe hewɓe ene mbiya radio ji ɗi woni hen ko tampere ngaalu ala hen mboɗo sikko famɗi foof a mankata wonde e radio o fodde wonde duuɓi 4-5 walla ni manana seɓora ɗum sene waɗi ngaalu ko holno ngaalu o heɓorto so ala ngaalu holko saabi yimɓeɓe nangti tan e finde subaka law ene yalta suudu mum ene yaa kono noon ko dawanta ko mana ala ngaalu noon tigui ka Oumar no mbiɗa ni nanka en goni hen hande kene abbo e duuɓi sappo sabu gila nanka radio nanka FM galo e uddite eɗen toon so manki duuɓi sappo ɗi ko seeɗa walla fawa seeɗa kono no mbiɗa ni radio ji ɗi eɗen mbawi wiide ala ngaalu kono hankandi ko tawde ko pulagu ngu woni toon kadi ka ɓiɗɗo pullo hankandi kala ko jagguɗa tan jaggiranta ko renndo ngo jaggiranta kadi ko yidde radio ji ɗi ngala ngaalu woni hen ko seeɗa kono hatta hay seeɗa o a jaggat hen tan mbiya ma aroy ka uma radio ji ɗi ngaalu ngu forani saabu eɗen mbawi wiide en jooɗoto ha wona lebbi 2 walla lebbi 3 ndenten kadi ƴeewen ko dañƴen hen ko dañƴen hen ko eɗen gandi nden addanno ɗum ko communiqué ji addanno ɗum ko publicité ji kono joni eɗen mbawi wiide e nder whatsapp uji ko ngari ko heewi ustima e radio ji surtout radio ji communautaire ɗi Fouta ɗi nden taggeji ɗi jomum e mbaɗa koye groupe aji men whatsapp communiqué ji sa waɗe groupe ma whatsapp ma bande en foftin ɗum tagui ustima no fewi no fewi ala ngaalu dal ala ngaalu kono kam ha joni yimɓeɓe ne jaggi hen saabu ko mbiyata ma aroy ko firtima aroy ko ma dañ hen gandal ngal ma dañ hen kadi yiɗɓe e sehilaɓe surtout e émission ngaji e émission mo juɓɓinta o wasta daña hen noddiyankoɓe ma e hettiyankoɓe ma ɓen no mbawi finde ñalawma goto potta e noddiyanke ma walla heeɗiyankoɓe ma tottuma hunde walla waɗanma hunde ko waɗi fayida walla émission ngaji meɗen min jogui ko émission ɗanniyankoɓe meɗen hankkandi sa dañi hen gandal wasta ɓen kam hayso banggue pasto walla banggue saaha fof waɗa ko nelduma ballitoroɗa ka Oumar soko tawi debbo woni e radio parfois fansuji ɗi kewat beele waɗa saaha waɗata tentative uji manam neɗɗo wiye ko auditeur ma ene jogue ma yidde oɗon kalda jamma e ñalawma kala ko ni ko gumminɗa waɗa hen doole mum ha cikkama taw yataw wona liggaɗo kono noon arat ñalawma ko facette goɗɗo darto e yesso ma tentative uji comme rutto hankkadine yiiɗa nannude manan dohan hakkude moɗon pour haala ha laaɓa quoi rutto hankkadine yiɗa hankkadine waddema objet hutoradema an en tant que debbo kañum ko gorko voilà est ce que tentative uji mbatta e nder ko gonɗon ko animatrice uji non kaw Oumar eɗen gandi animatrice surtout animatrice debbo eɗen gandi en mbawi wiide animatrice jaafuɗon surtout animatrice sen mbi animatrice kam eɗen gandi ko debbo eɗen gandi debbo kala to woni ene farwi
woni banggue gollorto fof ene farwi kono no mbiɗani ene waɗa saaha ko noon aɗa yiya hen tigui noddiyanke ma ha yinma hen horsinma hen ala fof ko jaranani ɗum waɗanma fewnama waɗa fof no mbiɗani kadi aɗa yiya goɗɗo kadi tawni on wona noddi wona heɗiyanke ma ko bonniyanke ma arde ma taw ko sikatta ma taw minen rewɓe liggotoɓe radio ji ɓe komin n'importe qui ar yiloroma banggueji goɗɗi no mbiɗa banggueji dohawal banggueji jaysagal sa salima eɗen mbawi wiide no wawi addude gueɗe kewɗe hakkude ma e mum walla kadi yaha kadi kañum kadi ene bonnuma banggue goɗɗo kono hatta radio ko noon ɓe tan gonata ko yiɗaniyankoɓe ma ɓen kadi gona saliɓe ma kono foof tan ko an liggotoɗo hen o walla an gonɗo hen o ko an andata hoorema saabu kala to gonɗa surtout e lieu radio ji ɗi walla goɗɗum sa andi hoorema tan eɗen mbawi wiide adañca hen caɗele no fewi no fewi no fewi kawma ko noon tigui ha joni ko ɗon keddoten Aminata Ndiaye eɗen gandi so tawi ko e mbiɗa koye radio communautaire gonɗa woni toon to Nanka FM wasata saaha déplace uji mbaɗa manam eɗen gandi saaha programme ne waɗa en tant que debbo mbiɗa ya wat déplace o jaaha gona toon balɗe ɗiɗi balɗe tati walla ko nande stage en ko nandi hen holno mbawɗa wuddu hakkude ma e joom galle ma mbete so tawi aɗa wayno dañata caɗele walla so tawi a yeehi balɗe ɗiɗi balɗe tati mbete kadi watta caɗele téléphone ngaji a ɓooyi e ko nandi hen kono ɗon mi yettat mi jara siram eɗen gandi o wiyete ko Samba Diop gorko mo jaaba liiduɓe machallah ko gorko moƴƴo gorko kadi pamɗo gorko kadi mbawi gorko pinɗu ni saabu eɗen gandi liyeji baɗi ni walla liggueyaji baɗi ni wawi yaltindema hen tan ko gorko bawɗo andude ko gollotɗa ko walla gorko pinɗo seeɗa konko noon kaw Samba mi yettimo de passage kadi mi yetti galle o foof machallah omo walli kam e oɗon banggue saabu guila nanmi e radio he o yeccitaki hen haydara sen saaha ne mbiɗa ni eɗen jaaha mi yaha programme uji gartata ko nder jamma walla tigui taw koye Fouta he ziyaruji ɗi nan ɗon foof nan ɗon programme uji ɗi e foof nan ɗon jaaha kiira mbaala ladde walla hen saji mi arta hay nder jamma ni début ɗo mi artata hay nder jamma galle amen ko less kono mi noddamo téléphone o aranami to garage to eɗen gandi ɗum foof ko gorko jiɗɗo walludema walla gorko jiɗɗo yaa liggo ko on waɗantuma ɗeɗen goɗe ne mbiɗa kadi affaire stage uji ni mi yeehi stage uji kewɗi saabu mi yeehi mo Saint-Louis mi yeehi mo Kaolack mi yeehi kadi mo Dakar ɓoyani même pas 2 mois ay hande o kadi moɗum ɗo jotti e Dakar ɗum foof kadi woɗɗodirani kadi walla nder hitande walla nder lebbi tan jaaha hen laabi tati laabi nayyi ɗen gandi sa dañi ɗum ko gorko o walluma hen walla ko gorko o jaɓanma ɗum konko noon gacce ngalama e makko mi salminimo kadi mi weltanimom no fewi fewi omo walli kam e ngal ɗon ballal omo walli kam hay yimɓe personnel radio ji foof eɓe gandi ɓe mbiyata ko Samba Rose ko moƴƴo saabu hayso nder jamma walla hayso programme uji hayso tourné ji min dañi mbaɗa wawi wiide Nanka hande ko min tan goto woni toon debbo walla hayso debbo goɗɗo no woodi toon ko min ɓuuri toon darade kono kala to programme rewɓe ari walla kala to debbo foti yaade soɓe noddi kam sami haalnimo tan o wiyata ko hay probléme goto ala mi yahat Siba hande aduna o koko yeehi aduna kesam hesagu ko wayno banggue internet hono jiiruɗa hande yimɓe foof ndiwi mbaɗi pacah e TikTok kawmar no mbiɗa ni heccanki tan walla ko ɓoyani ko mbaɗa haalde e neɗɗo goto o wi joni yimɓeɓe foof nane TikTok saabu TikTok joni ko toon haalis o woni en gandi ɗum noon kam ko hunde no mbawɗo wiide ko wonde caɗele saabu no mbiɗa ni foof hande yimɓeɓe foof nane TikTok kadi ɓeene moƴƴina ɗum ɓeene bonna ɗum noon kadi eɗen gandi ko hunde nde foti tan kala ko kewi yimɓeɓe kewi yarude toon saabu eɗen gandi hande ko jamanu muɗum ko jamanu internet kono neɗɗo foof no foti andude no natire e nder internet kadi neɗɗo foof no andi foti andude ko waɗi publié walla ko waɗi toon partage walla ko neldi e nder internet saabu ko wiya internet hankkadi ko hunde sarotonde kadi ko hunde woɗɗoyonde ɗum noon kala to natɗa walla kala to gonɗa poɗɗa tan ko ƴeftude banggue pewɗo o mbaɗa ɗum mbasa ƴeftude banggue bonɗo o saabu eɗen gandi ko bonnuma an tan goto surtout ka debbo bonnata ko rewɓe foof saabu so ƴewama tan wiyete ko debbo oɗo waɗi ɗum kono wiyete ko rewɓe foof ko ni mbaɗata walla rewɓe foof ko ɗum woni ɗum ɗo mum e nder TikTok ɗum noon ko wawde tan foti ko moƴƴinde ɗum kadi foti ko pewnude ɗum kawma